Karsay. E duŋaɗa nga. Mbaɗa tampere. Ana wayre seeɗa. Mawɗo men e jettaɓe. Machallah, alhamdulillah. No galle ma waɗi? Wallahi galle ne selli. Aɗa heewi yaaduji noon. Ah, eyi, wondi ko aadu, Abou Kas, annen aduna o ko aduna yaadu. Aha, ko goonga ne woodi. No yaade, hannde so neɗɗo jooɗiima. Ko goonga. Wi mbeɗa fada haa tawami ɗo. Wallahi. Siiraani. Ko goonga ne woodi. Moƴƴi tan ko mbaɗa, a anndi hannde yimɓe geɗe ɗiɗi ene poti ustude ɗum kam. En geɗe gooto ne yo woppe. Yo yimɓe ustu ɗoyɗi ɗi, usta ngaameela. Wallahi. Usta, ngoppa, usta ɗoyɗi ɗi, ngoppa ngaameela. Wallahi. Ngaameela kam hannde foti tan ko aseer ubbe. Wallahi. Ngaameela moƴƴaani. Moƴƴaani, moƴƴaani. Ngaameela ƴo jooni jooni a dañat ɗo haaju tan, ɗa tan, hay so ko tiggere ɗa jooni jooni tan haaju tan 2000 keɓa ɗum. Wallahi. Kono ngaameela hemma haa mbasa yaade. Haa mbasa yaade. Ah, anndi noon ko problème. Perte. Perte. E, Pulaar kadi wi yaade haa hoya ɓuri jooɗaade haa hoya. Walla yaade haa hoya ɓuri jooɗaade haa hoya. E, tinɗo yo Allah won ballo. Amin ya Allahi Rahman. E, Kumba Amadou noddi kam ñande wi wonde arin toon. Wallahi ndeysaan, wallahi. Wallahi, wallahi, mo salminma kay. Mo selli de ndeysaan. Wallahi, kam fof ɓe celli. Wallahi, bandiraɗo debbo moƴƴo, moƴƴo, neɗɗo moƴƴo, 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 moƴƴo. Kadi wonde moƴƴo nafat tan. Wallahi. Aɗa anndi yimɓe ndenta, wiya est-ce que kaari ko moƴƴo? Alaa ko ɓuri ɗum welde. Wallahi. E nder yimɓe fof. Normal. Wuu, kaari ko moƴƴo. Ko huunde welde. No weli. Kono warkas kaari. Waɗaaka barke. No hulɓini, no muusa fittaandu dal. E, anndi Pulaar, Pulaariyankooɓe ɓe ne mbiya, yimɓe fof poti arjike. So a dañii ko ɓurtuma tan, lemo. Wallahi, wallahi. Tan ma yimɓe tottuɗa. Enen kay laawi. Ko kaake jaran jogiɗa. Wallahi, kaake jaran jogiɗa. Kala ko dañɗa hannde ko ɓurtuma. Ko kaake jaran jogiɗa. Tottu miskineeɓe Allah. Wallahi, tottu miskineeɓe Allah ɓen. Miskineeɓe Allah ma mballe. Wallahi, ɗum waɗi ko ɓe mbiyata ɓe kala moftuɗo million, an wela. Wallahi no woodi. Sa million kay, million tan de, mbiyaani milliard uji ɗiɗi de. Wallahi, wallahi. Sa mofti million tan ko an wela, parce que nde mbiyata aɗa mofta nde, wallahi, sa yeeƴima tan yiya kantude. A yiyan, wala, wallahi. Taw kadi ko bande. Wallahi. Ay sinni ko ma annda, kono ko bande. Wallahi, haali ko. Njiyata ina handi heen, wallahi, njiya goram nene huɓɓaani fooyre, wallahi, njiya goram huɓeere nene siya, wallahi, njiya ndeysaan goram taarude nene moƴƴaani, njiya oga bannge ɓiyum nene sellaani, walla kañum sellaani. Wallahi. Kono enen eɗen mooli Allah, mi anndaa. Hannde en ngondaaka kaanɗe. Hannde en ngondaaka kaanɗe, hannde bone ko wonata e meɗen. Wallahi. En ngondaaka kaanɗe. Yo Allah faamu en tan. E, Allah faamata ko en. Enen ken bonɓe ɓe Allah bonni. Wadde aduna o jiiɓiima. E, o jiiɓoto tan. Keneel ɗi. O jiiɓoto. E, huunde. Kirib, kirib, jamma e ñalawma. Allahumma salamu, minta salamu, nanngam doge nanngam. Kono a yii no mbaɗen yooreede. Wallahi, ndeysaan, wallahi. En ndokki tan haydara ko moƴƴi. Haydara, yo Allah. Tinnoɗe ko ɓerɗe. Yo Allah won ballo. Amin, amin, amin. Yo Allah won ballo. Bisimilla. Amin, seydi. Mba. Bisimilla. Mba, alhamdulillah. No galle ma waɗi? Wallahi, ɓe celli. Alhamdulillah, tabarakallah. Celli. Ba, ko jam noon umminnoomi. Jam ɓo yen jooɗo. Aɗa anndi aan ko ken sehilaaɓe ko Allah waddi en. Ko goonga. Kadi nde tawnoo ka jaalal e wuro ngo, ɗum waɗi cuusmaami. Goonga. Ka moƴƴo e nder wuro ngo, ɗum waɗi korsinmaami. Goonga. Ka jam geɗal kadi, nduttuɗaa ngonɗaa gittoowo geɗal, ko ɗum waɗi hakkillam ina woni e ma no feewi. Goonga. Min hannde wuro ngo, so mi welaama, wiya min ko aan ɓurmi jogodaade ɗo geɗal, aan ɓurmi suusde, aan ɓurmi kadi jogaade yaakaar. Ɗum waɗi kala ko dilli, koto ma paami. Surtout noon so yitere am nde wojji tan, ko ga doganammi. Mbeɗa anndi kam so mi ari ɗo, eywa, soyata. Ɗum wonno mi jogii ɗo tan problème gootel. Eywa, problème ngel noon mbeɗa yiɗi mbimi tan mi ara ga mi haalan ma. Eywa, mballami heen tan. Eywa, haa ɗiɗo balɗe so Allahu Laamɗo jaɓi. Eywa, problème tan 40000. Problème? 40000. 40000. Ko wona problème ngel tokosel? Mbiɗa ko problème tokosel? Eyi, 40000 tan de, yimɓe. I 40000 ke wona problème tokosel, o kay ko problème mawɗo, o ko bamum problème uji. 40000. Aɗa anndi min mi liggaaki. Min mi alaa golle. Aɗa ɗum mbeɗa faami ɗum. Kami koolaaɗo noon mboɗo resa nde. Goonga. Kono min mi alaa. Min mi neɗɗo yurmotomi tan sakkomi. Wallahi. Kono min mi alaa manda. Wallahi. Mi alaa liggey. Goonga. A faami? Kono aɗa hoolaa tan. E yimɓe ne koolimi noon. Ene ndokkami heen, ɗuminami heen. Goonga. Kono min mi wonaa jogiiɗo kaalis. Mbeɗa faami. Kaalis alaa. Mbeɗa faami ɗum. Kaalis alaa. Kono alaa ko ñooke ɗe tan. Ñooke. Ñooke ɗe ñookɗaa ɗe tan, njiɗmi tan mballami, ñooktina heen tan. Ko kadi wonaa ñamaande, ko luɓal tan. Janngo walla ɓaawo janngo tan mi addante so Allah jaɓi. Abou Thiam. Wallahi, Allah. Ñooke. Eyi. Ɗum noon tawi desndal sa memi tan joomum arata wima. Min de haade joomum yettaade taw mi darni koyɗe mimo jaggu ɗum. Abou, ken musidɓe, ken sehilaaɓe. Kono mi yiɗa won ɗum geɗe won ɓilo hakkunde meɗen. Ɓilotaako. Haanino ko min jogii, min jeyi. Alaa ka jaranaani mi. Kono ittude ka jarani mi tottuma. Awa, Abou, c'est pas Eɓe mbimami, inchallah mawla, so eɗen nguuri, eɗen celli, so Allahu laamɗo o jaɓi, eywa, janngo walla ɓaawo janngo, wima jaggu ɗum. Janngo walla ɓaawo janngo. Janngo walla ɓaawo janngo. Holto keɓata kaalis, Abou Thiam? E bone, wona mbeɗa jogii mandat min haggi tan ɗo e Dakar ɗo. An a wayri heɓde mandat. Alaa e ko jooni o koni pawndirnoɗi. Hol pawndirol toon? Allah ne anndi, an mawni heɓde mandat. An a yii no France kono a daraaki toon, ko crochet tan mbaɗɗa toon. Eyyi. An ke so wonan tuubakooɓe, tuubakooɓe, ay tuubakooɓe. Tuubakooɓe yo Allah yoɓ moƴƴere. Goonga. Yan ko a liggaaki toon hitaande. E mbeɗa faami. Kono noon aɗa anndi ɓe ngaddaniima, mi annda ko retraite ma, mi annda ko ɗum. Goonga, walla ayi de, ayi. Ko ɗum kono heewaani, alaa no wayi gasi. E koko fawndiri. Mani ngon jooni, mani ngon tati, mi annda ni eɗi kaggi Dakar. Ko hakkini. Haade mi yaade Dakar noon ko ɗi dumuna keecam ki moƴƴaani. Keeci ki ko muusowi. Keeci ki jooni yang, yang, yang o mbiɗa huli ɗum no feewi. Ɗum hulni mi yaade Dakar. Kadi mi hoolaaki hay gooto. Wallam, Amadou Moussa Ly, wi janngo no ummo toon, te heɓini kam. Wi ko ɓaawo janngo ummoto toon. Nena ara. So ari, so Allahu lamɗo jaɓi. Kadi, affaire mo jogii mo ko urgent. So tawi tan gasaani hannde ko problème. Mbimi noon mi artan mballami so gasi hannde, janngo. So jofti hannde, walla o ari janngo, mi addan ma, ni tan foti. Eyyi. Alaa kay, alaa saalaali, alaa waalaali. Abou Thiam. Eyyi. Wona aɗa anndi kam galle waawaa darneede dow galleeji. Galle darto tan koye leydi. Galle darnetaake e dow galle. Eyyi, goonga. Galle waawaa daraade e dow galle. Goonga, goonga. Te gorko kadi ko ma waɗa kadi dote muɗum, dote gorko. Wallahi, goonga, goonga. Jaɓa tampude, jaɓa gollaade. Goonga, haali goonga, goonga. A faami? Kam goonga laaɓa. Ii, won certaine kadi min mi faamata ɗum de. Eyyi, wallahi goonga, kono ɗum ɗo kam kalmami ko kam. Ko kalmami ko kam. Kaalis mo keɓmi ɗo jooni jooni ko mandat. Eyyi. Djiby Sylla neldimi ɗum, wi kam wonde ko anndi omo jogii projet ji makko ɗi o watta ɗo. Eyyi, Djiby mbeɗa anndi, woy. Wona aɗa anndi mo? Mbeɗa anndi Djiby Sylla no feewi. Aɗa anndi kam bone makko heƴaani e am, heƴaani e ma. Yetto, yo Allah haɗan en bone makko yetto en. Subhanallah. Jooni noon o wimi ko ɓaawo janngo o fuɗɗoto chantier on ɗon. Eyyi. Ko min o halfini ɗum. Eyyi. Min ngoppita heen seeɗa, mi tottuma. Eyyi, goonga, goonga. Mi jeyaa. Ɓaawo janngo mi artiran ma. Mi jeyaa. So tan mbeɗa wuuri, mi maayaani, mi iraaka e ndi, mi iraaka heen. Ɓaawo janngo mi addan ma. So a iraama noon? Alaa, mi yiɗaa iraade kay. Min kam mi yiɗaa. Ah, on sait jamais. C'est la vie, on sait jamais. Non, non, kono mi yiɗaa iraade. Aɗa waawi ireede, so a iraama. Holno keɓiranmi kaalis tan? Alaa, mi irata kay. Hay so mi mbiyi aɓe irami, ma mi salo haa keɓa kaake ma. Hay so ɓe mbiyi aɓe irami, mbiyami ko woni ire kam haa mi totta Abou kaalis kaake mum. Kay alaa problème. D'accord, min de kam mi yiɗaa yaakoreede mi bonna yaakaare. Walla yaakaare ma bonata. Kono noon, mboɗo yiɗi aadi yo timmine. Min ngañi fof pirtoowo aadi. Min de kam yo Allah danna mi firtude aadi. Min. So tawi aɗa haala huunde, walla aɗa golla huunde. Danna mi firtude aadi. Jooni jooni keɓirmi daañi oɗo kaalis. Jooni jooni. Yo Allah danna mi firtude aadi. E tinnoɗaa. Wallahi. Tinnoɗaa. Wallahi. Kala ko yimɓe kaaldi yo mbaddu ɗum. Wallahi, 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 inchallah. 42 wonno, ƴetti ɗiɗi ɗe. Eyyi. 200 000 woni ɗo. A fawra heen ɗiɗi ɗi tan. Ɗiɗi ɗo a fawra heen tan wona 40. An kam a woƴata, an woƴi ɓuyda ɗo ko dolde. An a ƴewata yoɓde ɗum ɗo. A ƴewata sa ko mbiya wonde faw heen ɗiɗi. E faw heen ɗiɗi. Alaa, mi fawani heen ɗiɗi de. Mi fawani heen ɗiɗi. Nde ko yiɗi kaalis. 40 mbiɗa ko 40 woni ɗon. Alaa kono hay so faw heen ɗiɗi ka alaa problème. Abou Thiam, wona oto woƴe ɗum, woƴe ɗum ɗo. Eyyi, d'accord, merci. Ɓaawo janngo so Allah jaɓi. Inchallah. Janngo walla ɓaawo janngo, mi alaa e janngo walla ɓaawo janngo. Ɓaawo janngo. Ɓaawo janngo. Min kam, mini ko janngo pimmi. So tawi naange debbi. Eyyi. A addan ɗo kaalis o, a addi ko ɓuri. Ah, inchallah, mi faami. Oto ñaññinam de. Ala, ara, subhanallah, ara. Oto laawam de. Ara, a laawataako sehil am annene. Oto burjitam. La burjitaako. So a burjiti kam de a waɗi bone. Wallahi burjitaako. Tara ko ɗum. Wala ɗum burjituma. D'accord, Seydi Thiam. Wallahi moƴƴi. Tinno noon. Eyyi, inchallah. E goppon won certaine geɗe. Moƴƴi, inchallah. Ade yo hul Allah. Wallahi, wallahi yo hul Allah. Kadi gorko yo jaɓ gollaade. Wallahi, ɗum ɗo woni goonga. Wallahi. Goonga kam, gorko yo jaɓ gollaade. Yo jaɓ gollaade. Gorko yo jaɓ gollaade. Allah. Neɗɗo so huli Allah, wallahi, watta ko boni. Wallahi. Neɗɗo so huli Allah, wallahi, janforaako. Wallahi. Neɗɗo so huli Allah, tooñata. Wallahi. Neɗɗo so huli Allah, ñaamata riba. Wallahi. Neɗɗo so huli Allah, woppat kaake janano, pamɗi. Voilà. Aha, wallahi. Jawdi janandi, wallahi, debbo janano, wallahi, neɗɗo yo woppu ɗum. Jawdi janandi, debbo janano, woppu. Par ce que ɓe mbima debbo ma, junngo ma, poos ma, junngo ma. Wallahi. Hay gooto yiɗa neɗɗo ƴetta junngo mum naatna e poos mum. Hay gooto yiɗa. Hay gooto yiɗa yiide junngo goɗɗo ne fawe jabbu mum. Hay gooto yiɗa. Ɗum noon mi weltiima Sow. Mi salminii ɓe. Eyi, so a yehi, Adama Juman ne arti toon. Njaha makko mbiya mboɗo salmini. Ah, gorko moƴƴo. On yaha makko, gorko moƴƴo. Kam fof mbeɗa salmina. An kay kala ɗo moƴƴo woni aduna aɗa anndi. Ko ambe, walla ko sehilaama. Aɗa haani moƴƴude noon. Ko sehilaama, ko sehilaama. Aɗa haani moƴƴude. Wallahi ko sehilaama. Wallahi min cikkanmi ka moƴƴo. Min no feewi. Wallahi. Hakkunde ma Allah. Aɗa foti moƴƴude noon. Jaaraama Sow. Tinno yo Allah won ballo. Ah, seydi Sow. Jam. Jaaraama Sow. Eyyi, tinno mbaɗiren noon tan. Eyyi, mbasen firtude aadi. Ɓaawo janngo so Allah jaɓi. On nange mut. Inchallahu. Ko woni ko Abou Thiam de hawni. E kanko dal Abou Thiam, neɗɗo alaa droit ñamlude kaake janande. Saɗa ñamla, ñamlu ko jeyɗa. Saɗa totta, tottu ko jeyɗa. Kono kaake janande desdal. Tan jooni jooni tan ni tan, tan ñamla kaake janande. Te kaake janande kala memɗa, ko problème yaltata heen. Min ma Allah faabo mi hakkunde makko. Kaake janande keewi caɗeele. Ɗo mi juumi ɗo. Hannde Haalpulaar ne haala konngol. Ɓe mbii jehoowo woni gaddoowo. Ko woni kadi? Ay ɗo, ɗo woni fee.